E nder yewtere makko, o fodaniino jokkude golle laamu konu ngu ngam mahde leydi ndi. O jokki e wiyde wonde annuye makko ko Gabon ɓamtotooɗo, nde yiɗde wonaa koyɗol, kadi so tawii ko koyɗol wonande on, meɗen waawi wattude ɗum ko goonga. Ko noon wonnooɗo hooreejo reenooɓe horooje leydi ndi wiyri e nder konngol raɓɓinugol e jamaanu weltaare les toɓo to Libreville. O koninke mawninɗo duuɓi mum 50 hanki e altine, fodaniino kadi jonnitde laamu ngu siwil en e jofnirde laamu fadde ngu fuɗɗinoongu lebbi 18 jooni. Kono kuulal kesal woote ngal suudu sardiyankooru laamu fadde ngu wooti e lewru gooɓuru yamiri jooni konunkooɓe no waawi taweede e wooteeji ɗi. Ko ɓuri kandidaaji 20 ƴettitii kayitaaji mumen, ko noon holliti jaaynde leydi ndi. Laawol binnditagol ngol jogorngol waɗeede haa ñande 8 lewru tataɓuru ina waɗi ƴeewndo ɗemngal, ƴeewndo safaara e ɓaññinaango jawdi.